anda fof ko mbammomi kadi min mi tinani fof ko mbammomi min mi ronki famde oɗo sino wonko neɗɗo wamma walla wonko neɗɗo wima eyyi kono min ala ko mbammami ko neran mi iwrtama nana mi iwrtama ñaawo hol fof ko parami wadde oɗo joni dar mi waɗi ni mi nodda kaw makko allo allo jam ñalle no mbaɗɗa a ñalle jam no balɗe waɗi mawɗum ni no galle waɗi ramata eyyi ko min ramata no mbaɗɗa ay ma jaafoɗa de noddirnomami de ko pour balde ko mbiɗa ɗeɗo balɗe fof wona e jam min goni mi iwrtamo nano mi iwrtamo ñaawo aɗi duuna ko gonno koye waddude ete min mi tinani fof ko mbammomi fotani wonde de ala mi tinani ko mbammomi bele ko noon kadi min mi sikku no ɓayde ko minen ɗiɗo gondi ɗo e galle he kala ko wawi musdemo maw noddamo o haalnami min jowride hen comme no min no hunde musirta mi noddamo e haalnamo ni cikkannomi kanko ko noon nonde seeɗade fuuɗi kono ɗeɗo balɗe fof so arti liggey somi defi o ñamata hanki ɗo gaddanmomi ndiyam noon no rufira yam ndiyam ɗo so arti cikara ko mbabba tawe galle he hay salminde mo salminta ham eyyi ko haalo pulaar mbiyata ko tan neɗɗo sa muñi a muñi ha tampi tan so ɓooyi a muñco tan min noon mi tampi saabu mi muñi hen mi maayi tino tan muña inchallah eyyi an noon sa yi mi noddima tan ka kaw makko ɗum woni mi nodduma mi haalanma ɓayde ko ɗon gonda eyyi joni hoto balɗe woni moɗon ala ko jaltuɗo so Allah jaaɓi haw ara mamin noddira walla ngaro galle ɓuuri yawde yaccade eyyi wadde moƴƴi mamin gar toon so Allah jaaɓi haw ara anani de eyyi jarama ancora qualcosa? Lello. A posto? Non vede? Ada fuoco. on jabbama bara no mbaɗa balle enen mbaɗo tappe mbayrawde wona ceeli kam bisimilla en jettoɗe bisimilla o bisimilla Ai kede holi hoore ma jooɗo tan
ana hay dara waɗa hen ko ɓernema darata hen sina sabu ko kawo wonde ɗen ɗo mi feerinoma ɗo bonta ande a weesat tan kono yettinta arade ɗo wona Afrique ko way joni andi luwaji Europe je ko hukkil ko tangaleji joyi mi anda ɗum ɗo e hunu min mi sikkuno ono sukaɓe on mbaɗa mbaɗa téléji oɗon jaha oɗon téléji tan ko pot sukaɓe ene mbaɗa ko ƴeranno ɗiɗo e tangaleji fof kamɓe sa waɗi ɗum ɗo tan ante kamɓe ñaama tan ɓe haltamo haydara te ɗum ɗon fof on mbattat attention galleji som goni hen guilay produit ji batterie policier ji eau de javel en alcool en fof on denat hen sukaɓe wallay fof woni nder wañuji ɗi walla wañuji e duusuji fof poɗɗon ko sobde ɗumen so tawi hay goto hutoraki kono woppude sukaɓe tan jawon ɗanoyde walla ɗon jeeɓatede walla gonon cuisine ɗum wattaki kamɓe ñaama tan Allah tan dandi ɗum sa woppi ɗo ñamde ko kamɓe jara tan ɓe ƴetta ɗum woni probléme mon an sa mucca tangal an en ɗeɗo tangaleji ma on joyi e hunduko a waɗi reeduma ɗum ɗo musane reeduma wala mi haali hami tam e mbaɗa attention e sukaɓeɓe guila ɗum wona woppu ɗumen tan wonde e téléphone aji walla wonde e téléji tan naata duus jara produit ji walla ɗum ni ɗiɗo galleji wona no Afrique ni moƴƴi ok moƴƴi wadde on jarama Allah jaara joni samad massa umu addore yande suudu ma lelo seeɗa poftoɗa nani no mbaɗɗon baɗo wona awde celi kam sohna Rama min mbaɗɗon tampere jam tan ni eyyi ko min noddu noon ko jam no wayno Ramata noddi kam wonko haali kadi haala ka o haali ka mo yurmini par ce que o haali wonko mettimo ko heewi min no mettinaɗo wonko kewi hakkude mon e fusala ko naati hakkude amen fus sona joni ɓayo andi luwaji Europe ɗin fus ala kono wadde ka galle ton somi iwti golle mi arti mi tawa fus ala ko waɗi sona jooɗa ko téléphone ko wadda télévision ɓinguel ngal no tuuni kanko hay coñci ko ɓorni ɗum fota fus ala kono wadde ñamdu ɗum hande no haaɗi tak wela min wona ɗum haali kadi balɗe ga baɗam mi haalante gonga hay sa fuuɗi Allah du kanŋe mi haalante gonga mbeɗa ara galle mbeɗa yiya mbeɗa nanana haale o woni koye galle omo toppiti o ñala ko fittude o toppitaki kawo o toppitaki fus ala ko toppiti ka galle to fus ala ko toppiti jiɗmi ko kettoɗa to ay guidiɗoma suur fof wima reeno jaara min hande duuɓi 4 mbeɗa ɗo e Europe mbeɗa jeeya iɗiɓe addude joom suudu mum e nder leyɗele ɗe mbeɗa andi holko wuurete mbeɗa famma hen banggue caɗele aduna ko wiyete stress aɗa doga banggue nano banggue ñaamo aɗa ngabba aɗa jippo liggey ma aɗa haaɓe koyno racisme leñam leñago e gueɗe goɗɗe foof heewa ɓernde ma garta aɗa wonde fitina ɗum mbeɗa wawi ɗum famde kono hoto yejji kanko Ramata o ummi ko to nokku men Fouta o ummi ko to yimɓe mbaɗi jogori jokkere en ɗam aɗa wonde bande en aɗa fiya aɗa jala sa dañi caɗele won baajotoɗo ma kanko goto e galle sa dawi omo uddi yewen tumarankagal aɗa fitta aɗa fobira ndefa ala fof ko joomum watta e joomum na tampa kañum e hoore mum sikku liggey koye dawde golle liggey galle o ɓuuri musde e liggey golle ɗum noon sa arti a addi firinaji a tawimo kanko wonde caɗele so addi firina hakkude moɗon gulat jaw ɗum noon jinmi gartirani hakkille ma ndento ɗon ko mbatton ko aɗa faami kadi mo doit change de ɗum eɗen paamodiri ɗon jimmami andinde dewgal ko yimɓe ɗiɗo mbaɗi ɗum
goto fof ina foti teddinde goɗɗo oɗon poti yewtide hay goɗon fotani sudde goɗɗon hunde landemo si coñcino mankirimo ala coñci ala coñci ñamdu ala galle goppe haala ka ñamdu ala galle balde baɗam comci tan desani debbo ñamdu tan resani debbo ko guurdigal wiya yimɓe noon so guurdi hutorto ko hakkillaji sabu omo jogema gueɗal aɗa jogue makko gueɗal kadi mi haalama hunde wotere bandiraɓe on calminama moon fof inde muɗum e yettode muɗum hande kirnel amen ɗo henno min garno haalde seeɗa e bamtare afrique mi ɗacca ceerno Moussa jokkita ko heddi ko e bandiraɓe jaam kiirɗon joni kam kadi ko hiiri wiyete onon jooɗiɓe ɗo henne ene gari tawtorede hannde ɗum jooɗi ɗo jonde e ngannduɗa hoorema enen kaala ko faate ɓamtare afrique ha tengti e ndemɗi o tawno hunde kala ko ala ɓamtare moƴƴani kadi ko ɗemgal woni foof woni ɗaɗo ko heddi ko fayi fof jeeyi ɓe jogui noon ɗo to narten ɗo guinol golle nafoore ɗemɗe ɗemgal neniwal he ɓamtare subol toɓɓere men ɗimme o ɓooragol geƴƴelle jiimaji yeru o jiimi afrique eɗen gandi ma en garoy hen tataɓal ngal ko daranade deeyal e kisal heddude afrique ɗeɗo gueɗe tati jiɗɗen yiwtude e muɗum e onon saaha ƴeewen onon fof mballodiren hen goto fof saabu soto hunde yaltan goto fof haala hen ko ganduɗa hoorema ɗum woni ko no yiiri ƴeewen saabu ɗeɗo gueɗe ɓe kalɗen ɗo henne ko ɗeɗo goni fof tonguiyande afrique noon ƴeewen no jiwtirɗen hen e on noon saaha goto fof ene mbawi uddita golle ɗe goto men fof weddo hen miijo muɗum ballodiren hen hay sinno ko minen goni ɗowoɓe walla minen goni yewtoɓe henne tawaɓe ɓe goto fof jogui hen miijo muɗum mbawen hen ƴewde enen fof mateɗen daña hen e gartam no ndemirɗen lawol ngol no jiitirɗen kadi lawol ɗum nane wayno en udditi golle ɗe bisimilla kala joguiɗo hen miijo haade men haade amen minen jokkude kadi ko heddi ko sabu ɗeɗo golle ɗeɗo guette tan mbiɗen ko heddi kono fof en jaltini ɗum nder fitina moƴƴani e dewgal fitina ko hunde ustore balɗe kala jiiɗa dewgal ko haare ko duko jibinta ko musiba ɗum addata ko stress hadda rafiji raɓɓiɗinta ko barɗe kadi moƴƴani so ɓesgu jibinama hen ina jiiya jignaɓe men no kaɓa ina duka sukaɓe koye men uddoto haqqillaji men jiiɓoto soɓe mawni ɓeɗo ɗum ɗo won ko addata sukaɓe wiyeteɓe ƴiƴiɓe sukaɓe violent ɗum noon waɗaka barke ka cukalel tokosel ko cukalel tokosel mbaɗe gurdam mon belɗo kalde ala timmuɗo ala mo juumata kono so juumi jewte sa juumi jewto so yimɓe jewti tan pamodirto ɗum noon artir hakkille ma o mbeɗe faami caɗele gurɗa ɗe ko gurdam Europe no faaɗi faadnat ɓernde kono yanni hakkille ma yi mon dañ ko weeli min mi wona basitoɗo ay joom suudam oɗo duuɓi 50 min gondi ko fijirde e jaleɗe jiiɗa fof cikata ko hande mata ko woni dewgal kesam ka mbaɗa mi haalande gonga yewritte ko neɗɗo kaldoro neɗɗo mo ganduɗa mo mi woni kaldata mo kaldara sala ko ɗum waddata eyyi joni ramata haala ka gasi mi yiiɗa artude e haala he ko kalanta mon ko nafoore moɗon kon cukalon tokoson alano mo juumata hay goto timmani kono gartire hakkillaji ɗi goto fof muñantu goɗɗo on ganda noon ko kanko resma kanko adduma ɗum noon teddugal yo timmu jurmoɗa hande ballodiron ma yi ma galle mon wel ma gurdam mon wel kadi ɓesgu bon so ari kadi ma wona e neema nehon ɗumen jogo battane moƴƴi ko ɗum woni welenma aduna tinoɗe koye mon o nani baɗam tinoɗe horlewe seyɗane so tawi o faami alay no moƴƴi mi faami kono min ko minen gonde galle so wodi ko musim yo noddam o haalnami
hami salo walla hami wasa nande kono noon mi iwrtamo nano mi iwrtamo ñaamo ɗum ɗon wawa wonde amin wonde galle goto foof ne nanggui hoore walla kanko tan omo nanggui hoore makko mi ala e makko yewtere mi joddora o joddora o yam o haaldora e yam somi defi o ñamata ɗum ɗon noon wawa wonde sen continue dani noon mi wawa muñirde wawa joɗade galle tan ene wayni hen e haala ka no wayno gasi ɗum noon ko jumri nde mbimami seeɗade ne heewi doole o wondi koye stress min dewi ɗon heew min dewi ɗon ɗo e Europe dewle kewɗe boni ko ɗum bonni ɗum manque de communication par ce que neɗɗo o yahat liggeyi won mette dañata ɗon loowo e nder hen arta galle hunde tokosere tan waɗa explosé ɗum woni ko mbimi ko donc namdi muñal teyde anne paamamo on banggue so naati fitina on saaha caloɗa abbademo an sa naati fitina kanko salo abbademo sabu neɗɗo foof timmani waɗa saaha wona jamanu mo ganduɗa gona e ko wiyete ko faiblesse ɓernde ma laawo ɗum noon ko hakkille addata ɗum gandon goto mon foof ko timmitowo goɗɗo ko wiyete ko complet kadi dewgal ko gilli dewgal ko hoolare dewgal ko yewtidde jogoɗon projet jiɗɗon ko paaɗon mbaɗam nan ko kalanɗami ko min hande mi hersani komi darogal e nder leñol ngol saabu joom suudam ne jiiɗa fof cikkata ko hande mbimani ɗiɓɓam alhamdulillahi ɗum ɗon noon wonko waɗi ɗum wonɗo rewa ha yetta ɗon hakkunamin dem sikkan tan waya noon gasi so tawi on nani haalam so tawi o jaaɓi hewtay to o jaɓat sa yi ɓerde makko gasi tan ko omo teeli e ladde ko tumaranke aɗa waɗamo no mbattamo ni so ɓooyi jomum haaɓat ko waɗi encaissé ha ɓurti kono wona o yiiɗama ɗum noon no wayno haalata gasi à partir de hande jinmi ko yo fijirde e jaleɗe jewtide hoto jaaɓe hay goto soro hakkude mon hoto jaaɓe nannanti hoto jaaɓe haydara jogoɗe eɓɓo mon projet mon liggoɗon golloɗon mon ji mon dañ hen daheme mon dañ hen welema aduna kaw mi nani ko yewtuɗon men ko walla waɗu baraji on mi weltike fota on to tanti woni tanti kanko ko yeehi golle o yeehi golle kono ko noon tan baɗirabam andi aduna ko haydara seyɗa noon heewi doole seyɗa heewi doole wona onon tan seyɗa heewi funtude yimɓe tinoɗe hoto jaaɓe ɗum ɗon aduna weeli hen tan ko fijirde e jaleɗe tinoɗe piije e jaleɗe cuhlon tokoson so aduna moon jiiɓima guireji hoto paɗon boɗo yori ka stress guuraɗo Europe oto waɗa waddude ngar caɗele goɗɗe baɗam tinno nani so rama toppiɗa baɗam o noon anani anani fof mo wonama hoore makko saaha fof anani yo ittani no kanu no quelque soit lo alpha fay meɗen ja yo ittani fori ittanede ma en dañ saliɓe kono woni kadi neɗɗo kadi alay saago balla bande eywa saabu so woodi ko kewi ko ɓuuri rafi o ɓurata musde meɗen wona ɗum ko toɓɓere wonde mabɓe kal ɗum toon affaire président hande batu yanata bureau yanata mabɓe mbi yo ɓe ɗumnina kono enen ala yoni joɗo enen joɗo kanko moƴƴi mo wawani ɗum on debbo kam vraiment kam jawi gueɗe muɗum ɗo e minen min gondi hen yo joɗo enen forcen yo joɗo e mon jaara minen enen nandiri enen nandiri moƴƴi ɗum noon jaara